بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: إذا اجتمعت عبادتان من جنس واحد تدخل أفعالهما أو تداخلت أفعالهما واكتفي عنهما بفعل واحد إذا كان المقصود واحدا. والقاعدة تقول: إذا اجتمعت عبادتان من جنس واحد ولم يختلف مقصودهما دخلت إحداهما في الأخرى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo dina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra ka dina jokkuɗen, Allahumma amin. Wallifiiɗo on himo soggande en fahin qaa'idaaji ɗin, kono ko ka bastu ga, ka nasru, wonaa ka nazmu. O addi oɗo qaa'ida, o wi: "Idha ijtama'at", si hawtiti, tumbondiri, "ibadataani", dewe ɗiɗi, "min jinsin waahidin", jeyaaɗe e noone gooto, tawa ko e leñol gootol. "Tadakhalat", naatondiray, "af'aaluhuma", golleeji majji kanji ɗiɗi. "Waktufiya anhuma", yondinoree e majji kanji ɗiɗi, "bi fi'lin waahidin", e golle goote. "Idha kana al maqsudu wahidan", si tawi woni ko faandaa kon, faandaare nden e ɗen dewe ɗon ɗiɗi, ko faandaare wootere, ko huunde wootere faandaa e mum. Dewe ɗiɗi ɗe tumbondiri, ko ɗe noone gooto, ko faandaa e majje kon kadi ko gootum. Si on tigi waɗi gooto e majji, o heɓay baraaji ɗe ɗiɗino. O wi: "Wa hadha min ni'matillahi wa taysirihi anna al-amala al-wahida yaqumu maqama a'malin." Ɗum ɗo no jeyaa e neemaaji Allah, e neweende makko nden, ko o newni, o newani jiyaaɓe makko ɓen, ko wonde golle goote no daroo lonto golleeji buy. Ko golle goote yo, kono on tigi heɓiri baraaji cenɗe buy. O addi ɗo misal, o inni: "Faman dakhala al masjida", mo naati e juulirde, "waqta huduri ratibati", waqtu tawegol fewndagol naafilooji tabitaaɗi e hoore mum ɗin, yani rawatib, sunanu rawatib, anndi ko sunnaaji naafilooji julde, e bakkindiraaɗi e julde nden, imma ado mayre, ma yeeso mayre, ma ado mayre, yeeso mayre. Ɗiɗi ado fana, ɗiɗi si fana juulaama, ɗiɗi si futuro juulaama, ɗiɗi si geeƴe juulaama, ɗiɗi ado subaka juuleede. Sunanu rawatib. No arno e hadis Abdullah ibn Umar, o inni: "Hafiztu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rak'atayni qabla dhuhri wa rak'atayni ba'daha wa rak'atayni ba'da al-maghribi wa rak'atayni ba'da al-isha'i wa rak'atayni qabla subhi." Hafiztu. O wi ɗiɗo mi manitike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no duumino e majji. Ɗo wona darɗe 10. Hadis Aisha radiyallahu ta'ala anha, o inni: "Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusalli arba'a rak'atin qabla dhuhri wa rak'atayni ba'daha wa rak'atayni ba'da al-maghrib wa rak'atayni ba'da al-isha'i wa rak'atayni qabla subhi." Ɗo wona 12 rak'atan. Mo naati ka juulirde, fewndo goɗɗo e ɗiɗo juulete, maana noddinaama fana, on tigi naata fewndo ɗon. Fa salla rak'atayni, o juula darɗe ɗiɗi. Yanwi bihima, o anniyo noon ɗe darɗe ɗon ɗiɗi, ko fii honɗum? Arratiba, ko sunna ratiba on, wa tahiyatal masjidi, e salmingol juulirde nden. Hasala lahu fadluhuma, haray heɓanike mo ɓural majji kanjiri ɗi non, o heɓay baraji majji kanjiri ɗi non. Kono joni si o ar joni ha ka dambugal juulirde, o salligo ɗon. Joni, sunna, juulugol darɗe ɗiɗi, si on tigi gayni salligade, ɗum ko sunna. No Bilal wi, jaaborno noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Joni mo jogi juulugol naafugol ɗiɗi, fii ko salligi ko, battane salligi o. Ɗiɗi, salmingol juulirde nden. Ɗiɗi, fii ado fana o. Ɗiɗo tati noon sunnaaji ɗi hawtiti fewndo gooto. O salli goo tun o naata ka juulirde, hino ko heddi ɗon e juulegol ko seeɗa. O juula ɗon darɗe ɗiɗi, o anniyo ɗee ɗo, ko fii ɗiɗi ko watte kon battane salligi. E ɗiɗi salmini ɗum juulirde nden, e ɗiɗi sunna ratiba qabla zuhri on. O heɓay baraji ɗen ɗon fuu. O wi ɗum ɗon ko, ɗum ɗo ko e yurmeende Allah koy. Ya juulu darɗe ɗiɗi, heɓa baraji ber darɗe jeego. Ɗum ɗon ko ɓural. Sabu, ɗe fof ko ɗi jinsu gooto, fof ko naafiilooji. Maqsuudu majjum ko faanda e majji on kadi luutondiraali. Ɗa maqsuudu on ko ɓaawo on tigi gayni salligaade yo juul ɗon ɗiɗi. Ɗa maqsuudu on ko so naati ka juulirde yo juulu ɗiɗi. Ɗa maqsuudu on ko ado fana on yo juul ɗiɗi, ɗum fof feppondiri. Faandaare nde woni wootere, noone dewe ɗen woni gootum, idan ɗe naatondiri. So on tigi waɗi gootum, o anniike, ko so anniike noon ko ɗi fof goy. Sinaa ɗum ko ɓeru ko anni o, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. O wi, wa kadhalika, ko wano noon kadi law ijtama'at ma'ahu, si hawtanimo, aw law ijtama'at ma'ahuma, afwan, si hawti wondude e ɗiɗo ɗiɗi, sunna ratiba on e tahiyatul masjid on, aw ma'a ihdahuma sunnatul wudu'i, aw salatul istikharati, aw ghayruha min dhawatil asbabi. O wi ko noon joni, si on tigi ari o naati ka juulirde, fewndo waktu fewndi, waktu jogiiɗo sunna ratiba ado mum, no waɗi ɗe misal e fana no. O naati tun, o anniyike imo ruƴƴude ɗo ɗiɗi, kono ɗe ɗo dar ɗiɗi, ko fii tahiyatul masjid on salmingo juulirde nden, e ɗiɗi naafete ɗen ado fana. Ko ɗin ɗon ɗiɗi o anniyi, o juuli ɗon, ɗen ɗon darɗe ɗiɗi, haray o heɓi ɗen ɗon ɓure ɗiɗi. Noon si tawi no hara, o ara o hewti ka dambugal juulirde, hara ko ɗon o salligi. Wona salligi, salliga no ɗo neeɓi. Taban sunna salligi on, wona yo accinir. Na yo salligo wona joni leere ɗiɗi. Ko battane salligi on, ka gaynoɗa salligi ɗon woni ɗon seeɗa, juula. Ara heɓi ɓural sunna salligi on. Si tawi ko ɓatti, no ɓatti kaw salligi ɗon, o anni ke ɗen ɗon darɗe ɗiɗi, ko fii ɗin ɗon piiji tati, woɓe baraji ɗin ɗon piiji tati no. Ma ko salatul istikhara. Joni on tigi salligo ha o gayna. Joni mo faala wadde istikhara, l'istikhara on, ette soɓe on, ɓen ko darata ko l'istighara ɓe darirta, ko l'istighara on. Menen ko l'istighara on men darirta. Sama kala, na gonga mo. Wiya tun ko l'istighara, kono ko goɗɗum go darir ton. On tigi inna no faala wadde istikhara. Ɗen andi Nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, si goɗɗo e mon himmani hunde, faalama hunde nden, yo juulu darɗe ɗiɗi. So gayni juulugol darɗe ɗiɗi, o janga o du'a ɗo, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wa yusammihi khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri Haa ka du'a on gasi ɗon. Mo himmiri huunde, faalaama huunde, maapori huunde, haa tentini si tawi mo waɗi eɓɓa itta, yo mi waɗu kaye mi accu ɗon. Maa ko piiji buy weeɓitanaa mo, ko gooto non o ƴettata. Ko honno o suɓorta kun ɗon? Yo accu Allah suɓanoo mo. Ko honno o ɗaɓɓirta yo Allah suɓano mo? Ko wagol istikhara. Istikhara huwa talabu khairil amrayni. Ko ɗaɓɓugol ko ɓuri moƴƴude e piiji ɗiɗi. No wiyete istikhara. Jooni noon yo juulɗen darɗe ɗiɗi haa o gayna. O wiya, "Allah, an hiɗa anndi, min mi anndaa. Hiɗa waawi, mi waawataa. An alaa ko ronkuɗaa. Miɗo ɗaɓɓira ko waawuɗaa, ko mi waawataa, annduɗaa mi anndaa, ko yaa suɓano lan nde huunde ɗo, si tawii hiɗa anndi nde huunde moƴƴanii mi ka aduna an, e ka laakhara an, maa ka nguure an, e ka sakkitoore fiyaake an. Allah hoddiranan nde huunde ɗo, o yammita huunde nden non kadi. Si tawii hiɗa anndi ɗum ɗo moƴƴanaa lan, ka ngurndan an, e ka diina an, e ka sakkitoore ngurndan an, Allah pottinde huunde ɗo e an, pottinaa mi e mayre, hoddiranaa mi moƴƴere ka woni wo addanaa mi. Weltiniraa mi kadi, mi waɗa haa mi wele huunde ko addanɗaa mi ko." So on tigi waɗii ɗum ɗo, ko ɓernde makko nden attoyi ƴettoyde wo, o encourage waɗugol wo, yo jokku ɗum ɗon, yo waɗ ɗum ɗon. Si hari ko eɓɓa itta o waɗi, ɓernde no ina yo mi waɗu 50%. Yo mi accu ɗon, 50%. O waɗi ɗum ɗo, o istikhara ɗo haa o gayni tun, ɓernde nden ƴettoyi 80% yo waɗu, yo wakkilo. Ɓernde ƴettoyi 80% yo aamuto, yo accu ɗon, taw force. Wo habbaaki be o hoyɗa koy. Buy no sikka so on tigi waɗi istikhara on ko be o hoyɗa. E, mi hoyɗi ko moƴƴi, mi hoyɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi hoyɗiri ni, Allah holli lan. Na ɗum ɗo, nde na be ɗum ɗo. Jooni noon juulugol ɗen darɗe ɗiɗi, si on tigi salligike haa o gayni. Jooni mo jogii juulugol sunna fii batte salligi on. Mo jogii juulugol ɗen darɗe ɗon ɗiɗi. Si ɗum feppondiri kadi mo naati e nder juulirde, woni ɗi tati. So waɗno darɗe ɗiɗi o anni ko kanji tati non ɗi fof ɗi heɓodi. Si tawi wonaa ka juulirde woni waɗde istikhara on, ko ka suudu makko, maa ka place makko, jooni non o salligike haa o gayni ɗum hara ko piiji ɗiɗi mo hawtani mo, ko sunnatul wudu'i on e sunnatul istikhara on. So anni kanji ɗiɗi non, o waddi ɗon darɗe ɗiɗi haray ɗi fof ɗi naatondiri. Ko non woni, yani kala naafilooji humondirɗi e sabuuji ɗin, so on tigi waɗi sabu on, o waɗi ɗum ɗon, feppondiri kadi ɗum mari sabu goɗɗo goo. Jooni, tahiyatul masjidi ko min zawatil asbabi. Sunnatul wudu'i min zawatil asbabi. Si tawi ɗin zawatul asbabuji ɗi, sabuji ɗi mooɓondiri nde wootere, ɗa haani waddugol piiji ɗin ɗiɗi non. Ma piiji ɗin tati non, ɗo si a waɗi golle goote, a anniike, ya, nani ko ɗi fii kanji ɗiɗi non, inchallahu a heɓiday ɗi kanji ɗiɗi non. Yalli, masalan, mo hoori alkamisa ma tenen, o anniike ko o hoorayno tenen e alkamisa kon, kono ko feppondiri kadi himo waɗde jeego juldaandu ndu. O anni yo ko jeego juldaandu yo ngo senngoɗaa, ko tenen e alkamisa ngo senngoɗaa. O hoora, yarli hara o heɓay baraaji ɗin cende ɗen ɗiɗi non. Ɗo, e o qaayida ɗo, naam, o heɓiray baraaji ka sittu Shawwal, o heɓiray baraaji ka tenen ko anniyi kon ma alkamisa. Ko non tenen e alkamisa si feppondiri ayyamul biid. Mo wowno hoorugol ayyamul biid on, ayyamul biid on wiɗen ko 13, e 14, e 15. Lewru be no moƴƴi neɗɗo wakkilo o hoora ɗen ɗon balɗe tati. Ko ɗe inna ko ñalormaaji daneeji, wonaa wiide no woodi ñalormaaji ɓaleeji. Ko ɗi wiiraa ɗum ko tawde ɗen ɗon balɗe haray lewru ndun no timmi tis. Ɓorde 13, lewru ndun haray ndu woni Badr. Lewru ndun futuro heeway, tawa lewru ndu yaltiti, yahay haa subaka, hara ndu mutaali. Taban kono ñande 16, ñande 17. Kono ɗen ɗon fof ko ayyamul bid, kono Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗeɗa wi'uno yo hoore. Ko ɗum wira noon ta ɗo, ta ette so ɓe nan ɗum ɗo wona e sendugol ñalaaɗe ɗin, ina ɗe ɗo ko ñalaaɗe ɓaleeje, ɗe ɗo hunde kaare, hunde kaare wattaake e muɗum. Ko ɗe ɗo, nde ɗo ñalande ko ñalarma ko daneere nde ɗo on tino waawi yaltugol e mayre, fii ɗaɓɓoygol arsike, ma naɓugol haɓɓere goro, ma didugol suudu, ma ko wayte wonno. Ɗin ɗon fof ko tatayyur. Ɗum ɗon ko aadatu jahiliya. Yimɓe majjiyankoɓe no waɗayno ɗum moƴƴi. Katinagol, hiɓe waɗayno ɗum moƴƴi, no andirɗen noon e kasira. Lalmaki la tiyarata. Ngol katinagol ala few. Wiigol ko nde ñalan ɗo mi yalti, ko nde moƴƴa, ko ɗum haɗi, ko ɗum si mi heɓi accident on, ma ko ɗum ɗon waɗi mi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ma ko ɓay sonndu ndu wiiri, ndu yaari ka nano, ma ndu yaari ka ɗo. Ma ko ɓay mi fotti e ɗe kulle ɗo, ma ko ɓay ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. No tayur, ɗum ɗon dagaaki few. Ita ñalaare ɗen, alaa wiigol nde ñalan ɗo no rawni, nde ɗo no ɓawli. Ma wiigol ndu lewru ɗo jombataake, ndu lewru ɗo hunde kaari wattaake, nde ñalan ɗo moorataake, nde ñalan ɗo wuppataake, nde ñalan ɗo fof ko sama kala. Ko anndirta na ñalan nde woni, an ñande wiiɗa a wuppata, nde ñande sa wuppi ko tana watta ma a moorataako. A tawa woɓɓe no wuppude, woɓɓe no mooraade. Hunde waɗaɓe. E ndu lewru ndu wiiɗa ɗon a jombata, ma nde ñalan ɗo wiiɗa nde a jombata, nde ɗo mo jombi moƴƴa. Guluuji yimɓe no jombude nde ñande haaju mum feewa. Anndina ñalan nden woni. Si tawi a waɗi ɗon ronki feewde ko ka hoore ma woni, na ka ñalande. Si tawi a waɗidi e yimɓe, yimɓe yonaɓe guluuji 10, huunde wootere, ñallal gootal. Ɓeeɗa fof moƴƴaniiɓe, an moƴƴanaali ma, haray na ñalande woni. Ko e ma, haray ko ka hoore ma. Yani ko wonno Allah windanano ma nde ñande ɗum ɗon haajo yo moƴƴu. Hay si na nde ñande wannoɗa moƴƴata. Idan, haray ko noon faamoto tawi ɗo ñalawmaaji daneeji, haa yette so ɓen faamoya, haray ɓaleeji goo no woodi. Maanaa mum ɗo dewe ɗiɗi, si ɗe hiɓɓondiri, tawi ko faanda kon ko huunde wootere. Tawi kadi ko noon gooto, masalan, fof ko naafilo. Na ɗa ko naafila, ɗa ko farilla, ɗi hiɓɓondiri. Ɗum wona ɗi jinsu gooto. So jinsu farda e jinsu naflu wona gooto. Ko ɗum waɗi, masalan, subaka on e sunna ratiba on wawata natondirde. A arata joni tawa subaka on darnanama, hari a juulani rakatul fajiri, anniyoɗa joni awa rakatul fajiri on yo nato nder ɗon. O woye, ɗon naata, parce que na jinsu gooto. Ɗa ko jinsul fardi, ɗa ko jinsul nafli, ɗi natondirta few. O wi ɗo, "Wa man halafa iddata aymanin," mo wondi wondoje bus, "ala shay'in wahidin," e hunde wotere. "Wa hanitha fihi," o yani e nden hunde ɗon, "iddata marratin," laawi buy, "qabla takfiri," ko adi waggol kaffara on, "ajza'ahu," yonay mo "kaffaratun wahidatun," kaffara goto, "anil jami'i," gaay wondoje ɗen fuu. Goɗɗo inna, "Billahi, wallahi, tallahi, wa rabbil Ka'ba, walladhi nafsi biyadihi." Wondoje jelu ni, wondoje joyi. "La akulu al-yawma al-futur." Wonda ɗe wondoje joyi, hande mi ittata kooƴe. Joni noon o itta kooƴe. Ko kaffaraji jelu fawimo. Ko embere wondoreji ɗi. Joni ɗo tadakhalat, ko wayno billahi, wallahi, tallahi. Joni noon o itta kooƴe ka makko, o yaha, o tawa denna bo no waɗede ɗo, ɓen kadi nodda mo. Ɓe waɗanamo goɗɗum, ɗum kadi o itta kooƴe. O feƴƴa, o yaha, o fotta e gorejo makko ɗa, o innama en kafe, ka kafe on ɗo. No mi itti kooƴe, a aro, ɓeydu. Ɗon kadi o itta kooƴe. O itti kooƴe laabi jelu, o itti kooƴe laabi tati. Ɗo wiyen ko o wondore wotere, o wonno o inni, "Billahi, hande mi ittata kooƴe." O itta kooƴe laabi tati. Kono Ɗum fof tawa waɗaali kaffara. Ka o ittuno kooƴe aranun ɗum, o yani. O yeeya kadi ko ittirte kooƴe ko yette barijo mo boni reedu, ɗon kadi o itta kooƴe. O heɓoya kadi mon, o itta kooƴe, o itta kooƴe laabi tati. O wondino wonde o ittata kooƴe. Kaffaraji jelu, tata daaxal. Ɗo ko kaffara ko nde wotere pet. Amma noon si tawi o wondi ha o gayni wonde o ittata kooƴe, o itta kooƴe tun o waɗa kaffara on. O yiltoyo kadi fayin, o ittita kooƴe kadi e nder ngal ñallal ɗon. Ɓaa o waggol kaffara on. Ɗon kadi haray, so o ittiti kooƴe ɗon kadi haray no fawimo kadi fayin kaffara goɗɗo goo. Ko selli kon ɓahimo toɗɗino ñallal ngal, o wi ko hande ittugol kooƴe ɗon ko nde wotere haray fawaki mo ko nde wotere. Amma si tawi o wondi piiji sertuɗi, piiji sertuɗi, o waɗi kon fof, o inni, "Billahi, hande mi ittata kooƴe, mi soƴƴata, mi hirtatako." Ma o inna, "Billahi, hande o ɓornatako o dolokke makko kaarijo ɗo. O ɓornatako ɗe paɗe makko ɗa. O hippatako o kufune ɗa. O yahata ka kaarijo. O yeeyata hunde kaari." Ɗo o wondi wondore wotere kono ko fi piiji sertuɗi. Billahi on ko nde wotere wowli. Kono o wi ɗiɗo linti ɗiɗo, o watta ɗum ɗa, o watta ɗum ɗa, o watta ɗum ɗa. Tawi ɗum kadi fof ko piiji sertuɗi. Ɗon kun o waɗi o yarli, kun o waɗi o no waɗɗimo kaffara, kun o waɗi o no waɗɗimo kaffara. Ɗon noon ɓuri sellude konnguɗi karama koɓɓe. No woodi wiɓe ɓay tun wondore nden ko nde wotere. Ko konngol gotol o wondi, ko piiji ɗin o linti lintinni. Ɗo ko kaffara goto fawimo. To ɓanno fottana kan so ini, "Billahi, mi ɓornata ko o dolokke ɗo. Billahi, ɓornata ko ɗe paɗe ɗa. Wallahi, mi hippata ko kufune ɗa. Wa rabbil Ka'aba, mi yeyata hunde kaari. Wallazi nafsi biyadihi, mi salminta kaarijo." Ɗo kun o waɗi wo, kaffara no fawimo. Kun o waɗi wo, kaffara no fawimo. Ɗo hay si ɗi yoni 10. Ɗum ɗon kan no fottana ɓay, wondore nden linti lintinnike, ko wonda ko linti lintinnike. Ko wondore be no, ko wonda fi mum kon, no serti e nde wondore ɗa e ko wondana ɗa kon. Ko si tawi ko wondore wotere, piiji buy sertuɗi, si ko wondore wotere, piiji hunde wotere, wi o watta ɗum ɗo. Si o fillitike ɗum ɗon, ɗum ɗon haray, o wi, "Billahi, mi yewtata e kaarijo hande." O yaha o fotta e makko tun, ɓe yewta. Yahoya kadi ɓe fottoya to, ɗon kadi ɓe yewta. O yaha ɓe fottoya Madina, ɓe yewta. Ɗum ɗo fof o waɗali kaffara o. O filli fillinnike, ko wondi o watta kon, wondore nden ko wotere. Ado o wadde kaffara, o filli fillinni, ko ɗum o wiɗo, ko selli kon natondiray, kaffara goto no gayna. O wiɗo, "Fa in kana al halifu ala shay'ayni fa akthar, wa hanitha fil jami'i, fa kadhalika ala al mashhuri min al madhhabi." O wi ko non kadi, si tawi hara wondore nden, ko e piiji ɗiɗi, ma ko ɓuri piiji ɗiɗi, o yani e ɗin ɗon fof, o wi ko non kadi haray ko fawimo ko kaffara goto, o wi ko ɗum woni ko lolli kon e madhhabu Imam Ahmad. واختار الشيخ تقي الدين في هذه المسألة الأخيرة أن الكفارة تتعدد بتعدد المحلوف عليه. To inni billahi, o ñamata rigara, o yarata jus coca. Joni, o ñamoy rigara on, o yari kadi coca on ado o wadde kaffara. O wi ko woni mashhuru e madhhabu on ko wonde ko kaffara goto fawimo, ɓay ko wondore wotere, piiji wondaɗi e mum ɗin ko sertuɗi, o waɗi ɗi fop ado o wadde, ado waggol kaffara, o lomba hakkunde muɗum. Kono ɗo ko ɓuri sellude kon e o masala ɗo ko Cheikh Usami Ibn Taymiya ko suɓi kon, ko wonde ara kum be kaffara mo ko feere, fi kala wondore ne ko wotere. Wa amma idha kanat al kaffaratu mutabayinatan maqasiduha, ka kaffarati izharin wa yaminin billahi aw lil wat'i fi nahari Ramadan, wajaba alayhi kaffaratun li kulli wahidin minha idha hanitha. Hadha bil ijma. Si tawi neɗɗo kaffaraji fawike mo, kono fandare kaffaraji ɗi no sirti. Kafattu zihar, ko fanda kon e kaffara nandingol sonnajo muɗum e biro mum. Ma, ka madhab Imam Malik, harmuɗo e muɗum, harmugol ha pooma. Kamɓe ɓe sendira wonde ko biro on tigi o nandini, ma ko bandirawo makko, ma ko yaaye makko, ma ko ɓiɗɗo makko debbo. Kala mo tawata oɗo sonnajo no harmi e makko few ha pooma, wonata ñande go tano daganimo, on ɗon e nene on ko gotum. Mo nandini on kaffara ɗon, ko fanda e on kaffara ɗon kon, ko waɗugol kaffara fiyo sonnajo on dagitano mo. Mo wondi, wi'i watta hunde kaari. O faalama wadde ɗum ɗon, kaffara on ko fi no newa, yo newano mo waɗugol ɗum ɗon joni. Ko fandaɗa kon e ko fandaɗa kon no serti. Mo wari goɗɗo, wiyama yo waɗu kaffara. On kaffara ɗon kadi ko fanda, on kaffara ɗon no serti, ko fi yo Allah yaafu bakkatuji makko ɗin ko o wari goɗɗo e hoore kawral kon. Mo yani e ɓeyngu muɗum e ñalawma suumaye, o yiidi e makko e ñalawma suumaye, kaffara no fawi mo. Ko fanda e on kaffara ɗon kon kadi no serti ko fanda e ɗiya kaffaraji kon. Fa en ɗon ko yaggingol mo ta o wattu sifa ɗum ɗon, e yo Allah yaafu mo bakkatu ko wanno ɗon kon. Ɗiɗo magasiduji muɗum no serti. Ɗi kaffaraji ɗo, ko yi fof no kafi konngol wonde ko kaffara. Kono ka lasri taw sabu waɗɗo on ha kaffara on ƴaŋimo, sabuji ɗi no seeti, no seedi. Ɗo ko to ko nandingol, ko sabu o nandin, o wi o watti ɓeyngu makko, yumma makko. Ko ɗum woni sabu kaffara on ko fawri mo. Ɗa ko wondore, ɗa o wi billahi o watta hunde kaari o waɗi. Ɗa ko yiide e sonnajo makko on kon, ko ɗum woni sabu on. Ɗa ko wargo ngon, ko ɗum woni sabu on. Al asbabu mukhtalifa, wal maqasidu mukhtalifa. Idan, fala tatadakhalu kaffarat, ɗo no fottana, o ɗin kaffaraji ɗo natondirta. Si tawi goɗɗo o wondi, goɗɗum o waɗay, o ronki wadde. En même temps, o nandini ɓeyngu makko e yumma makko. En même temps, o yani e ɓeyngu makko, o hunti haaju e ɓeyngu makko e ñalawma suumaye. Innen mo kaffaraji tati no fawi ma nani. Ii, kaffara ko wonduɗa a waɗay ronkuɗa wadde kon. Ɗum ɗon a waɗanay ɗum ɗon kaffara mum ko feere. Imma rinɗina dande, ma holtina miskinɓe 10, ma ñammina miskinɓe 10. Si a ronki ɗin ɗon tati non, hoora balɗe tati. Sa ɓortodiri e ɗum ɗon, ko nandinɗa ɓeyngu ma e yumma ma kon, ɗum ɗon no waɗɗi ma rinɗingol. Si a mara dande rinɗintende, hoora lebbi ɗiɗi jokkindira. Si a wawata ɗum sabu nayo ma nawnare, ñammina miskinɓe 60. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko yiduɗa e sonnajo ma on kadi no waɗɗi ma rinɗingol dande. So a mara dande rinɗintende, hoora lebbi ɗiɗi jokkindira. Si a wawata ɗum ɗon, ñammina miskinɓe 60. Joni ka rinɗingol dande, o wiyata joni o rinɗini dande, mi rinɗini dande, joni nde dande ɗo, ko fi wondore nden, kañum e ko o nandini kon, kañum e ko o yani e sonnajo on ko ñalawma suumaye. Joni ɓay ka be dande, dande, dande no fawinomo, joni so rinɗini, joni kafi to yo sendu, gasata. Ko waɗi sabu on no serti, fandare nden no serti. O wi, "Wallahu a'lam," ko Allah subhanahu wa ta'ala andi. Enen en anda, wallahi. Darɗe waɗo, haray ta'liq on no ga no juuti, on ndaroyey, si tawi on hawroyi toon e sattuɗe ŋeeruɗe, tumati en waɗoyeɗe hallu, inchallahu, ka darsu men arowo. Torki Allah yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, o arsi kan kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi deɓe ko wonɗen e wadde kon fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Woɓe mari sonnaaɓe, ɓe ƴetti Ɗo lekki ka ɗaɓtaali. Tawi règle ko ɓe woni kon ko balɗe 5. Jooni noon ka ɓe ƴettunoo ki fawi yahi balɗe 10. Kupi woni to e nder balɗe 10 kadi arti, ka artunoo kadi no jokkondiri fahin balɗe 10. Haray ñaawoore ɓen ɗon ɗon ko honno? Ani sonnaajo so ƴetti lekki laɓtaane, ɗum dérange règle ji makko ɗin, feƴƴintini ka o wonu yiide ɗon. Haray kon ko feƴƴitoy ɗon wona règle hannde kadi, ko sabu lekki kin ko ɗum addi ƴiiƴan ɗan. Ɗum waɗi haray ɗan ɗo ƴiiƴan, ɗan ƴettata ñaawoore ƴiiƴan fiilayeeru, haray o juulida e ɗan ɗon. Si ko fewndo hoorgo kadi o hoorida e majjam. Naam. Aɗa yawino a towni kollum naam. Naam. Ko woɓɓe landiran ɓe maaki e suumaye tawi biro maɓɓe. Ɗon suumaye haa balɗe, tele jeɗɗi jeeran. Ɗo woni ɓen. Ɓe nawni nder suumaye on, ko feƴƴini e 20 suumaye. Jooni noon ko honno ɓe balɗe 12 ɗon, etangol ɓe e hoorangol ɓe, ko honno ɗum moƴƴiri? Si ɓe hooranay ɓe, gooto kala no waawi hoorande ɓe nder ɓe wurane. Hara na ñalɗi limti limti ni ɗi gasa e nder ñallal gootal, haa ko honno? Mbiɗa ko honno? Eyi, ɓee ɗo ko lanndi ko biro maɓɓe en, suumaye dari, tawi ɓe waawi hoorude, ɓe hoori wa e nder balɗe jeɗɗi e suumaye on. Nawnaare nanngi ɓe, ka 20 suumaye ɓe faati. Jooni konti ɓe waawaali hoorugol telen balɗe 12. Jooni no ɗen no balɗe 12 ɓe waawaali hoorude. Haray geɗal ɓe maɓɓe ɓen, ko yo ɓe hooran ɓe, ɓe yoɓana ɓe, kaa ko yo ɓe etan ɓe. Si tawi ko ɓe hooran ɓe, ɓe yoɓana ɓe, ko gooto hoorata ɗen balɗe, kaa no waawi sennditeede hakkunde yimɓe mo bee hoora seeɗa. Taban fawaaki ɓe ɗon hoorugol. Mo ñawlorii suumayee sabu nganto, wano nawnaare. Ngon nganto jokkondiri haa o lutti e mum. O ndikkaali, o heɓa no o yoɓira. O ɗo may daal e ñamaande. Se ko wi'a ko on tigi, si on tigi ñawlike, ko si o heɓoyi feere no, fa iddatu min ayyamin ukhar. Ko yo limoy ñalormaaji goo o yoɓa. Jooni no ngo ɗo o ndikkaali fes, huunde fawaaki mo. On Allah o liɓataa nganto e hoore on tigi, nganto ngo on tigi waawataa waɗude dewal ngal e nder muuɗum, nganto ngon ronka iwde fes, Allah hara ittaali nganto ngon, haa on tigi maaya, Allah wi'a kadi yo waɗu. Hara hada taklifu ma la yutaq, taklifu mustahil. Hada la yumkin, la yaridu fi shar'i. Arata e sharia on, Allah fawgol goɗɗo ko tawata ko impossible, wawata wonde. Ɗo ara ko impossible. So jooni o wawata horude sabu nawnaare nde. Si en wi o yoɓay ɗum e ɓay o ndikkaali, haray mana ko yo horu, ta o horu. Tanaqud gasata, ɗon haray himo yaafa, madama himo yaafa, o yoɓantaake. Jooni noon, ko hombo wiyete yo yoɓane, ma yo etane? Si wano ɗon ɓe ndikkoyino, ɓe ndikka juldaandu fof hiɓe ndikki. Kono ɓe inna, "Ah, jooni yo mi habbo seeɗa." Ɓe haama ɗon. Haami, haami, haami. Haa nawnaare nanngoya ɓe, ɓe lutta e muɗum, ma accident. Ma ɓernde darto. On tigi maaya, o ñawlino suumaye, o heɓi possibilité yoɓugol, o welsindi o yoɓaali, haa mayde ƴaangi mo e ɗum ɗo, o ɗo, ko o ɗon laaɗo maaki, "Man mata wa alayhi sawmun, sama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi korka no fawi mo, haray jeyɓe mo ɓen yo hooran mo. Ɗon noon ka hoorugol ɗon, o in sama anhu waliyuhu, ko ɓuri feeñude kon ko wonde no sella ka ɓe senda. Si tawi waliyu ɓen no ɗuuɗi, yani mo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato, ɓe waawi sendude. Si tawi waliyu on ko gooto, ko kanko tun. Ɓuri moƴƴude yo gooto hooru, kono noon si tawi ɓe jama kadi ɓe sendi, madama kamɓe fof ɓe fota jeyde, haray ella alaa e muɗum, ko ɗum ɗon mi faami e muɗum. Wa billahi tawfiq. Naam, miɗo mari e lamndal ka si geeƴe juulaama haa gasi, hakkunde safi on kañum e sunna ɓaawo geeƴe ɗen. Ɗon mi ƴetta misal wano juulirde ɗen, hara mi annike juulgol safi on ka juulirde ga. E noon miɗo duwa juulde sunna ɓaawo mi juuli geeƴe ɗen. Jooni si mi ta'indiri ɗe fof, haray mi tonngay fermoɗe juulirde nden. Jooni noon no sella ka mi anniyo ɗen ɗon ɗiɗi mi hawtita nde wootere. Ɗum ko lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, miɗo faalaa juulde e waɗugol istigaara am. E jooni noon mi mari juulgo safe witri. Donc ko honno ko mi juulu safi on, mi waɗa istigaara on, mi artoya wittiriire nden, kaa ko mi attor istigaara on, mi waɗa safe witri. Tawi nani ɗo jooni, mono faala, yani waggol sunna ratiba on ɓaawo geeƴe ɗiɗi. Mo faala waɗde shafi on, so waɗa witri on. Ɗon kadi ɗiɗi. Jooni yalli no sella, ka o waɗ ɗum darɗe ɗiɗi, o anni o ɗen ɗon ɗiɗi, ko sunna ratiba on, ba'dal isha'i, kañum e shafi on. O juulɗen ɗo ɗiɗi hawgayna, o watta ɗo witrire nde. O wi ɗo kanko jooni, hujja jooni wonde wonɓe ka juulirde soko ɓen, ɓe hawji. So wi o juula ɗon darɗe nayi, non o waɗa witri on. Gasara ɓe inni, "He, ɗo na naafugol, he, yawne." Honno o watta? Taban si ko fii ɗum ɗon, wiigol jooni haray ɓe hawji sokkugo juulirde nden, yo hootu ka suudu. Waɗe toon shafe witri on. Jooni waɗi sunna ratiba on ɗon, darɗe ɗiɗi, o hoota ka suudu o waɗa toon shafi on, haa ka o faala o shafi on, no waawi wonde darɗe ɗiɗi, no waawi nayi, no waawi jeego, no waawi jeetati. O waɗa witri makko. Naafe ɗen fop ko waɗa ka suudu kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, juulugol neɗɗo on ka suudu, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo, si wonaa ko julde farilla. Idan noon, no wonaa ngantu. Jooni noon, ani shafi, waktu mum on no juuti. Nder jemma on fof, ɓorde ka geeƴe juula. Ɗon haa ka fajiri feerata ɗon, hakkunde ɗon fof ko waktu wonande shafi e witri. Jooni noon, so tawi mo faala waɗde istikhara, mo faala juulude salatu istikhara, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o maaki, si on tigi faala waɗde istikhara, yo juulu darɗe ɗiɗi hara na farilla. Darɗe ɗiɗi hara na farillaaje. Jooni noon, so o faalaama hiɓɓindirde, mo faala waɗde shafi on, o bakkindira ɗum ɗon e o istikhara, on to iskal on woni, so o gayni ɗen ɗon, o woni e waggol du'a. Yalli no sella sendigol hakkunde shafi on e witri on, waɗugol on du'a ɗon. La Allah na ko haɗa, kono ko ɓuri moƴƴude ɗo yo waɗu istikhara on feere. Hara o huminiraali ɗum ɗon e witri on. Ɗo wonno witri on, shafi on e witri on, so gayni shafi on ko yo tokku ɗon witri on, ma mo waawi tokkindirde hay so salminaali hakkunde muɗum. La Allah noon haray ɗum no waawi, so on tigi anniyike ɗee ɗo darɗe ɗiɗi, ko fii shafi on, kañum e rakatay istikhara, no gasa. E muujibi o qaayida men ɗo haray fof no waawi naatorde ɗon. Lanndal ɗimmal ngal mi yejjiti ko on, on lanndal ɗimmal ngal. Tayib, khalas, naam. Ko lakkitagol fii ka ɓe lannditaaki howrangol neɗɗo on. Sey jooni hara wano ko ɓe, ɓiɓɓe ɓe no ɗuuɗi, hara balɗe ɗe kadi ko ñawlaa ko ɗuuɗi, hara ɓe foosi ɓe hooridi ñallal goodal hara a senndugol ɗon. So tawi ɗum ɗon no waawi yonugol ɗon. Ma so tawi haray ko ɓe hooru ñallal, o waɗa kadi hoora ñallal ngal, ma so ɓe fof suɓike ñallal goodal ɓe hoori. So tawi ɗum ɗon yoni, ɗum ɗon ko lannditagol ɗum ɗon. Jooni kadi wano goɗɗo, e ɓeyngu makko waɗa ella, ella kaanuɗo moƴƴa. O wooda ɗon e ɗon, o inna, o accitii mo, wano laabi tati. Ɗum annata, ma kam wooda kam, wondi o inni, wonde ma wattii mo, wondi biro makko. Jooni noon, biro makko inna, ɗum ɗon waata gasi. Hara biro makko kadi ɗum ɗon. Mais force am, o inna, ɗum ɗon mbayi. o waawataa ittugol ɗum. Jooni déjà o wowlii ɗum hannde kadi. Ɓe ɗumanno ɗon, ɓe forsa ma ɓe na jooni déjà, o inno o watta kaffaara, o hoorantaa sabu makko, parce que on ella mo waɗi ɗon, mannike mo, o mettitii mo, o hoorataa, o letta o makko sabu ɗum. Ɓe na jooni e mari maccuɗo nokkel kaari, jooni e renndinay on. Hara kanko na e annuye makko kadi, ɓe waɗira mo on programme noon kadi. Hara est-ce que ɗum ɗon, ɗum waawi sellude? Nani lanndal ngal ɗo, jooni waɗen attoren sakkitingal ngal. Goɗɗo o mona, ɓeyngu makko waɗa mo ella, o mono, o inna ɗon o wattii mo biro makko, ma o wonda, o wattii mo biro makko. Ka biro makko ɗon ɓe wiya o, ɗum gasataa, be yiltitoɗaa. O inna min fii oo ɗoo, e hoore ko waɗi mi ɗoo ko, mi hoorana mo kadi lebbi ɗiɗi, mi jokkindira, mi watta ɗum, mi letta wonki anki fii oo ɗoo. Ɓe inna gasi jooni, ɗe mari maccuɗo nokku kaari. Jooni rinɗinen on ɗon. Jooni non kanko, na kanko anniyi. Hino sella ɗon, ani si tawi tun jooni, kamɓe, masalan jooni ko kanko e yumma makko kafi. Yumma makko jooni kañum okki telen senngo mum ngon, ɓe inni ɓe rinɗini ma ko kamɓe tun jeyno. Ɗum haray gasi. Ko woni tun si tawi woɓɓe goo no jeyi, hara na kamɓe ɗon, sellata rinɗingol kafaaɗo, ka kafartu zihar. Aban ka rinɗingol ɗon no sella ka goɗɗo goo rinɗinana on tigi. Enna jooni, halas, min mi rinɗinanii ma. Ko woni goɗɗo hoorantaa mo, kono goɗɗo ñamminana mo, goɗɗo rinɗinana mo. No waawi lontaade. Amma lanndal makko aranal ngal, jooni ka tawata ko korka wonaa ka yoɓeede. Yoɓooɓe ɓen no ɗuuɗi. Jooni ko mawɓe on tigi maydi e korka waɗɗiika. Ɓaawo ɓe heɓugol neweende fii yoɓugol, kono ɓe yoɓaali. Imma ko takke ɓe foduno Alla, ɓe welsindi, ɓe ronki hunnude fodoore nden, maa ko suumayee ɓe ñawlino, ɓe welsindi, ɓe ronki yoɓugol ɓaawo nganto ngon iwugol. Jooni non wiiɗen, est-ce que no sella ka ɓiɓɓe maɓɓe wano ɗiɗo maa tato yoɓana ɓe? Si en wii no dagi, ka ɓe senda kamɓe ɓiɓɓe yoɓangol mawɓe maɓɓe ɓe. Est-ce que haray mo ɓe ko horu ñallal feere, kay ɓe waawi kafude ñallal, jooni ko balɗe 5 fawino biro maɓɓe. Jooni non ko ɓiɓɓe njowo. Wiya jooni nde alkamisaare ɗo hoore. Ɓe foora alkamisaare nde mo ɓe anniyo ko yoɓangol biro muɗum ñalaande. Jooni hara ɗon kontama ko balɗe 5. Ɓay ko ɓe njowo hoori, kono ko nder ñallal gootal ɓe hoori. Ka ko oya hoora e alkamisa, oya hoora e juma, oya hoora ɗo, oya hoora ɗa, mo ɓe hoora e feere, mo ɓe ñallal mum ngal ko feere hara watta e ngal. Masala on, mi anndaa on to an kadi haqqille ma ittoyi ɗum ɗo, mi yi'aali hari goɗɗo wola ɗum ɗo few. Haa to jini e yurntoɗen e masala on, inchallah, en ndaara so en yii ko honɗum karamokooɓe wi e masala on, e darsu aroowo on, ɓangina, inchallah, anndintinnaami. Leere yo niigoy. Naam. Lanndal ngal hara ko raɓɓe ngal. Ko woɓɓe goo, wi'ugol Allah wonnama be maɓɓe feƴƴini heɓi ko woni duuɓi 34. Jooni noon ɓe nawno, ɓe naɓa e labtaane, ɓen ka labtaane wii hannde kadi ɓe waawataa hoorude, sabu nawnaare nde loori. Ɓe artiri ka suudu, ɓe feƴƴini e nder suumayee on, tawi suumayee feƴƴiri balɗe 26. Jooni noon ɓen noon, fewndo on tuma, ɓiɓɓe ɓen hari ko fanɗuɓe. On kamɓe e biro, on ben maɓɓe e biro maɓɓe ngondunoo. Jooni ɓe, ɓiɓɓe anndaa est-ce que biro maɓɓe maa ɓe ngondanoo ɓen noon etanno ɓe beru en balɗe noon, ɓay hari wi'aama anndaama wonnde ɓe waawataa hoorude. Jooni haray noon ko ɓe etani. Jooni est-ce que ɓe no etanno ɓe? Jooni so tawii ɓe etanaali ɓe, ɓiɓɓe ɓe hino waawi etande ɓen noon fii ka taw hara ɓe etanaali ɓe, e ko ɓe ñawno ka ɓe waawataa. Kono wiyete jooni, ko on masala yewɗen ɗo jooni. Si tawii ɓe luttu e nden nawnaare ɗon, ɓe etantaake. Wiiɗen kala ñawlorɗo suumayee sabu nganto, nganto ngon iwaali haa on tigi maayi, fuy waɗɗaaki. Ɓe etantaake, ɓe hoorantaake. Ko masala jaabiɗen naane ka? Tawi. No serti goɗɗo. Ko ɓe maaki wo docteur ɓe, ɓe wii no ɓe waawataa hoora fof. Non si ɓe maayi ɗo, hari docteur ɓe ɓen yewtiiɓe ɓe waawataa hoora. Ɓe waawataa hoore dow nawnaare maɓɓe. Ɓe ɓeyduti on sarti. Yani ko may'usu min bur'ihi. Hay si ko ɗum ɗon, si tawi ko e nder suumayee on ɗon ɓe maayi, fuy fawaaki. Ɓe etantaake. Hay fus. Naam. Tellen kana ko ɗo, Ɗaanike naafila ɗan jeetati jemma ɓe jemma. O ɗaanike waawaa naafude nden ñande. Ɗon jemma aroowo on no waawi lommindirde haa anniyo ko hanki jongi hannde yo naafila nde wootere kaa ko e sennide. Jooni hara ko maanaa o yo naafu ɗen beruɗe darɗe wowno ɗon o anniyo ko fii hanki e fii hannde, kaa ko yo naafu fii hanki on, o yoɓa ɗum ɗon, o naafa kadi darɗe goo fii hannde on. Honɗum nge mum? Ɗin hara ko o hawta jooni hanki je ɗen e hannde je no naafira nde wootere, kaa ko yo senndiri o yoɓa ɗe hanki, o yoɓa ɗe jooni hannde je. Eyo, yani si tawi goɗɗo jooni no wowno masala naafude darɗe jeego, wiyen darɗe jeego ma darɗe jeetati. Jemma be jemma, mo taƴani hoore makko sasire, wonde o naafay ɗen ɗon. Jemma goo noon o ɗaano, o ronka finde, ma o ronka. On jemma ɗon feƴƴa hara o juulaali. Jemma aroowo on, est-ce que no sella ka o anniyo jooni o juula darɗe jeego, o anniyo ɗee ɗoo ko fii ɗeya hanki e fii ɗe hannde? O way. Ɗum ɗon gasa al-qada'u wal ada'u. Yoɓugol, anndi jooni si zamanuuji ɗin serti, o zaman ɗo ko fewndo ɗo ɗum ɗo watte. O ɗo ko fewndo ɗo ɗum watte. Wata ko pooɗugol o ɗa adda ga wadda. Ko nde wonno ko naafe, si tawi naafugol ko goɗɗo wowno wadde, si nganto ngo shari'a jaɓi, haɗi mo waɗugol ɗum, o heɓay baraaji ɗi. Maɗa mo wowno iwmaade jemma be jemma o juula darɗe jeego, jemma be jemma o juula darɗe jeego. Allah ɗannini mo ɗon o ronku finde few jemma o haa lanni fes. Taban Nela sallallahu alaihi wasallam si naafe jemma si fotorini mo juulano ñalorma. No wiya kadi so on tigi juuloyi ñalorma, o heɓay baraaji ko juulano jemma kon. Kono si tawi wiyen ko nganto ko waawaali juulde fes, o heɓay baraaji ɗi. O hatonjinaa mo inna, o yoɓiroya ɗum kadi jemma goɗɗo goo. Kono mi yi'a wonde yo juuluɗen ɗen darɗe jeego, o anniyo ɗum ɗo ko fii ɗeya hanki e ko fii ɗe ɗo hannde kadi. Wa billahi tawfiq.